jeena an mi ƴeewi comti fof hay dara mi dañani toon tekkerlamde jeena mbeɗa foti wonmo dokkumi rendez-vous mbeɗa jogii réunion pommi yaade hay tekkere wotere jeena ko an ko ni woni joni kam a natti goto kon ɗiɗo e galle Janmawo jonki gonol ɗo ɗi fof kono tottuɗo woppoye sa joni ko ɓorno toon ko aɗa ko otan mi wawa ɗum woppirde ni jeena ino jarami mi ala ko ɓornimi comti fof nene fawdir mi ala fof tekkere mbimi toon lamde saka mi ɓornoɓe sino pawno an joni ko joɗɗa aɗa ƴeewa ayoɗo wutte aɗa nami jeyɗo wutto ala te bamum jom oɗo tan heddino wutteji makko te ko wutte mo ɓurno yitti e wutteji makko fof noon ɗum tagi mbimi wutte o mi mofta ɗum haa jom mawna totta ɗum no ɓorno na ndarda bamum kono noon aɗa wawi ƴettude wutto ɓorna wutte maayi ala cumni maayi dokkata ceerno mamoudou mbete anda mayɓe e wurduɓe goni nda te wutto ɓorna mbadda hen kufnama ko joom moftan noon dañi ko ƴewri bamum kono noon joom ala sens kaano yeeɗa wutte o a jara a jara ene wutte di ko ñowtolde a jara Jom. An kam ngata ko gel ma woni ɗo nafata. Ko gel ma jeɓata ɗon nas. Ko woni yo? O ko baba. Bama. Wonte mbuɗi yiɗi foto mum yomi yimo hende. Ayamas. Aha. Haalno foti mi yob. Walla mi henani mi yi bama mbuɗi yiɗi yiita mi ballam. Babam sa ƴetti formaji sa woni kefere asumad. Min mi wona kefere to yeɗa addi gonɗo kefere mi kay wona kefere. Aɗa hooli hoorema. Mbuɗo hooli. A meeɗa wofde Allah. Ɗum ɗon ɗum kam Allah ko jurmotoɗo Allah ko jaafotoɗo. Eyi wofde Allah kam e ɗuma addu tan ndi ndaari. Wallahi ko bamma woni. O kay sa ndaari ɗum tan aɗa andi ko bamma woni ɗo aɗa makko koto goto gonɗu ɗon ko nandude. Yo ɓarwol ma ngol. Miskine ko wiyete ko ɓiɗɗo ko bammu ante kam sa darimaɗa ala a hersata ene anda kam ko o tigi woni bamma. Aɗuna wooda ɓiɓɓe noon ene nanda
e aynaaɓe baamumen kono o kam ko an tan woni ɗo mawno de jogii ɓiɓɓe nganndanɗaa hoore ma kuluruuji o ko zone ɓaleeɓe Mamoudou raneeɓe ɓe ngasata ɓe ko ɓaleeɓe ɓe ko waɗeeɓe ɓe ko on ɗum hay ɓiɓɓe verte ko jogii kanko e anndaa to ittiɓe te mono fof e maɓɓe noon wiya ko kanko woni Bamoudo ko jasgo Bamoudo ko battoy jasde mi yiyani aɗo bon joni de mboɗon wiya tarodde ɗo seeɗa mi heɓano gonmiɗo mboɗo yiɗi heblaaji an mbatta e taronde sinno ko o mo jogiɗaa ɗo foto mum aɗa ndaara o so wiima omo yaha tarodde a wiyatamo holko waɗata hamde an idi bonde ni aɗa huurena nanɗe so ɓurani noon ko woddi kam en woni fof andi ko hoore ni hamde aɗa bonneti abonneede an hoore ma ko an bonneti jo wima mboɗo foy mi yiɗiɗat nande no mbimi woppan mi yeede sino kanko wonno a wiyatamo noon aɗa bonnedi ha magga an kefeero mo buuɗo Mamoudou taw ko yonta an hannde a yino mbaɗa o doloki aɗa dartino ngal dakal kan moustache uji maɗi aɗa andi ɗiɗi nandude koye moustache uji cimmotoɗo kadi ƴeew sa waɗini kaɗo laafa aɗa ko sipporande ñantungal bammen ko ni tan an mokkay ko onon tan koɓɓitita tantaɗo ko welma kay wat ɗo an woni lamɗo goɗɗo ala ɓaade sa memama tan wuro dilla geewono hoorema mbimi an kam ka kusi ɗum walla holɗum Mamoudou neɗɗo ne haalde ma tan aɗa wutti ɗum nder ko sukaaɓe mbiyata ko yahaaji ma wondi ma ɗum mbaɗani wondi ma noon mbiyata kam a yimɓe ɗe ñaanti a namta ko tan mbaɗi jam bona aɗa yontaka e mbi ya haaji ma jokke haaji ma kono mbiyata so neɗɗo ustima e ma yalte moom min komi ustiɗo e ma saɗa jogii haaji jokku heen jinnoon ɗo ko ɓerɗa kono way awas mi felani ay faaroji mo kollataɗi yo rew ko a jeyi to aɗa ronde wutteji nayi ɓeɗe heɓiɗo aɗa waɗa yimɓe ɓeɗo hutima an gorko mo yahata haaji muɗum jom ay wutte mo bamma ɓorni e photo woni photo mo kolluɗa kam ngo wona ko ɗum Mamoudou ɓorni ɗo Mamoudou taw mo jogui darogal omo helo omo hombo wutto oɗo e o wutte te kadi nomi haalana hen gueɗel ay comcimayiɗo walla jawdi mum aɗa woni ga tan aɗa ɓorno walla aɗa fijiri jawdi mum kanko mayiɗo to woni to o lelata ko wona koye fettade ko ndi o waɗata koye ni cikkata ko karate wonata e wadde e gaska makko o waro yi Mamoudou wona Mamoudou mi wi ɗum mi wi kam ummuɗon walla goɗɗum mo o nawoy Mamoudou laakal o wutte ko kanko aɗa nan ɓuɗ ɓonɗa mbeɗa andi aɗan ɓuɗ ɓonɗa ko woni mbeɗa andi ɓortoy pourquoi ɓortoy wutto mbiya pourquoi oto haande de woni ɓorto jeenat noddu mayram wutto a ɓorta ɗum wuttu bama ɓorto ɗum an garat ma nañ montude te min ɗum no fijira ɗum de moƴƴo jeenat haala non
ana yijetu neno ba jata tek ba fu mo won jaban tam be gallo wotu tekam non yo wotu tek de ay yo wala jabtam ko na am jabtam ko wotu ko cowin wotu ba wu wo jarama non en Mahmoud arti jappere mande arona ta yumma ko ada rona coci ba makko an safrore mande yo haade hani ala halna ko kon yaay ada rona coci ya yo wotu to ayano hedo mi hala jarama yo wotu to ya porta to wotu to kono non ham an joni mi natti andude mi fayti ma kare ma an joni odo mi mon anda mawne mon jiduda yumma e baba hande kay sada wawdo ko kanko podda wawdo kono an dewa Amadou ndewda andet mi haali mi andi tikko ko Amadou ha ndo ko Ceerno Mamadou haalata e makko nanay ma de ka ganjo mo ne jiida e neddo taw yida nen non ala nen non ça il faut calmer andi nen ala mutinde mala non mi da non yow mi da ndo billahi wallahi tala jona e ko fiya ma pourquoi finam non fiya pourquoi je vous demande baba tout mamour an kan fam jeeru na ci ko tawu ba yaay ya ne mutule non mi nati wat mu ngi non yaay billahi wallahi nati wat mu ne mutule ne mutu hadi mamour jona kay fiya non ne mutu quoi ne mutu jono yow wat rasulillah sa yedi wa ko dum bal ko borom ci le bi wo me hoy mi ne wogen fi tan na kaso so jom na kaso sa e fi joni joni fi day dal o bari kam ñetti day dal ma ala do may tontine bayde de dara wat dal ye tapal bordo da ko joni yow Mahmoud number da tampere wala sele da ngay jëm Mahmoud ande jinno ko jeew te ko jinmi ko ala poddo darnaade ni hen wala an hakkunde hoodere e ragnere komi wawa hen darnade ma ala ɗo e galle mo gonɗen won suka debbo gonɗuɗo Aissat eyi so haalde haala Allah mboɗo ɗukka mo yittere te so mi wiima mi yiɗamo ko mboɗa haala ko welimi taw ko cagam to gonmi ɗo ko kanko tan jinmi beele hakkunde amen ene waɗe dewgal min mi tampi mi mayi mi lurdi Mamoudou Mamoudou min gajaaki de koye gongam gonmi sakati jelani mi tagal kamen de min kay mi andun ɓadugol maɗo ngol aɗa haala ka belka wonko jiɗɗa jokku ngaari mali jokku te kadi faama ko ƴettata satalla aɗa wirto kam ɗo tan subaka fof aɗa yaada jurtoyo ko ɗum waymi kono warede ni an ko an tan yiɗi jurtade minen emin goni ga tan emin kofi ɓalli amin fof kofimi ha sikama komin mawɓe taw armiiji jeeɗiɗi waɗi ɗum ko an aɗa toppiti hoore ma tan aɗa wuppimi wona noon Mamoudou ɗumne musma ene musiɓe kay an kay sa fini suba aɗa hocca saralla aɗa jurtoyo mballami no koccirmi saralla ɓe jurtoyo eyi kono noon mi haalanma kala ko jiiɗa ko escalier étape par étape a yani a ari ɗo a waɗama e suudu a walani mbedda walla yawɗu yawani ɗum kay te so ɗum ɓeni aɗa andi min no gonirmi e suudu he ni ene hammi oɗo jommo gondumi to suudu to o leloto ha jamma tan o wona e wullude hankkadi reedu ndu kadi nana ene diiri cikra ko machine aji goni e nder reedu saha fof noon ko goppuɗo hen ha ɓooya so ɓooyi nanta ko affaire o ene reggodiri cikra ko komi signal waɗata ni tawi taw koye goppuɗo hen ɗo woni komi mayi ɗum suunima hami tampi joni noon ha jamma ko ɗum ɗon jinmi ko ya wallam no jewtidirranɗa kam e Aissat beele mboɗo humanamo
ɗum koye sattaani Aissata nene e waaji ko miino tan e maa e Aissata ngoni ɗo hen holno jiɗirɗa ko jooni walla ko holno ko woni holno jiɗirɗa haa ɓuuɓa kay ne woɗɗere kiiɗuɗe min kay so tawi ko sagam ɗo jooni so a ummima ɗo jahanaa kam to makko kalnaa kam mbiɗa waawi yaade nder gasa laawol gootol mbiɗa waawi toon yaade jooni kono andu mi alaa kaali kala kone gasa yo gasa hannde yaa toon tan jiimbitana kam e makko gasi a faami ɗum kay mbiɗa waawi ɗum yaa koɗomi ɗo jooɗi ngol fanno ala immo faa nder suudu yaa faa nder suudu min mami haalde makko kala ko waawi heen wonde mami tawi nder suudu to laalol a woppataami jooɗon ɗo tan mi wona wi jaɓɓaraade mate wonaa a ɗoftaa e konngulam min koye mawni yaa faa nder suudu heɓoton jooɗo a woppataami jooɗon ɗo tan so a artii tawtaa kam ɗo an ɗoftu konngulam yaa faa nder suudu ko waawi ko koccumi ɗum fof ma yetto alaa basi mi nanii mi jaɓi ya mi nanii mi jaɓi a nanii toppito ɗum noon Mamoudou haaju maa ko haajam ko yo won haaju ma a nanii toppitonomi ɗum subhanallah ñaari mum komi maayde ko gonmi ɗo Aïcha Zawad Ça va? Zawad Asili. mawɗum Ay tampere? restaurant Jam wala hay. eɗen mbawi yewtude Ah. tumanama Bismillah. Bismillah. Jam. Jam. so wa sel Mawlum. tampere min noon jinnomi ko min jewte seeɗa baaɗo no maani ne welimi no feewi boom Alane. somi yiima kadi mbeɗa welto no feewi ɗum noon mbeɗa jogii to jahannoomi sahaa fof jimmi noon ngol ko nawordema mbeɗa jogii hôtel to poftotomi Otole hoore mo. hôtel 5 étoiles hôtel luxe climatisé luxe leeso luxe jaganaawo luxe fof woɗɗi toon jimmi noon nawdema Wallahi gorko jottaaɗo wayre kono maayi. a wattindaaki haalde aɗa jeeyaa nder haalɓe Maarudi. min wiima noon ɗum noon O yaadi ɓooyiide. min jimmii ko waɗde préparé ngol komin naworma aɗa anndi oɗo kam waawaa yahde aussi on Ka noori kam maa welam. wi ko ɗum mbaɗen Min ay gila ngarmi haa jooni wonno no ngaratnoomi nde mi ardaani. Yiyaa no mbaawmi waɗde froissé. Gila nden haa jooni mbiɗa yiɗi yaltude mi anndaa to dañami laawol no njaarumi. Ndehmi hawre ma an jontaaɗo. a dañi Gorko lam kañum ko nayeejo. Ɗum daa ɗiin. Finaani faamaani. ɗum kay jooni so Allah jaɓii so mbeɗa yaha tan ko an onoore Min de kam mbariiɗi yaade kono. Aɗa anndi saɗa yaha hôtel ko ma cancoɗaa mooroɗaa ɓornoɗaa comci jooɗɗi nini casa abiyan seeɗa. ɗum kay won probléme ɗum kay holno waawi nawde Probléme noon ɗon fuɗɗi. Cohlumi tan ko 80 000. 80 woni 16 ujunere. man totta ujunnaaje sappo Nde ka jontaaɗo ɗo ussu. alaa elan toon woto luxe o famɗi fof ko kaali E alaa caɗeele. Alaa caɗeele jooni. Sappo ɗi mbe jogii weccit gaa momi ɓeydu heenente inchallahu rabbi. jooni noon yo maay e reedu ma ɗum alaa caɗeele. kadi ni so njii toon ma anndu kadi holimin Ndaa fat mi feeditoo seere. Fat mi feeditoo seere. ma anndu holimin Inchallah. noon So a lelima ɗaano. gasi Wima mawɗo yiɗi ko jam. so dañi A dañat ko jiɗɗaa fof e wontu jam. kono ko Mamoudou huɗa Allah an wiya nuri neɗɗo o moins neɗɗo haala haaju ma kono ene watta e hoore mum oɗo o kañum woppimo haalaaji o kuɗaɗo o ko jaso Mamoudou wona neɗɗo wona banɗo min mo wino kam ni mi jaɓata kono ko min heɗiri nofram yiiri yitram Alaa caɗeele. Bomi zeer ɗum. sittanoma ma heɗisine Inchallah rabbi. Afurɗi. Ene ma yaa wurtoyaa seeɗa. yo ma reedu ma
ala caɗeele sa hillelo sa lelimo ɗaaro momi gére ɗum bismillah inchallah mi weltima taw ha mawɗo kuɗeede wima mawɗo kuɗaade yadata koye ɓiɗɗo duwanaɗo ɗo kon pawuji bandiji ko ɗo ternata ko Aissata ɗo mi artide jewdi tene kadi wonto to min jowri haala ka o wi noon kanko no añanima omo yinma no feewi ko debbo tan ko deseteɗo tene kadi omo lesɗini hoore makko haa no debbo jaɓowo resede no wayata ni ko namnine kadi heewani o wi kanko yo dewgal ngal dago tan hay soko ujunnaje 10 tottuɗama ma yo dewgal ngal dagne eyi ɗum noon min kam cikkannomi ni ko mamo namnoyi ko ɓuri ɗum kono tawde ko ɗum o haali anne kadi mbiɗa aɗa jogii debbo million ɓuri njaru mum sa wawi tottudemo ko ɓuri ɗum ujunnaje 10 ɗe kam addumi tottudemo ɗum joni a faami o heddi noon ɗum ko hakkunde moɗon hakkunde ma e joom suudu ma ko an andi ko jaranma e muɗum min noon mbiɗa jogii kulhuli e ma par ce que ala to ñiiɓata ɗum kam minam minen jiiɗi yumma e baba so mbeɗa haala mi haalata mi haalkinta ko mi haalata haa timma min to gonmi ɗo gila jaaɗa to yewtidde e makko ɓernam nde ene manki dejino ko yinde wona e wadde ala tawi mi haalnima e haala men nane mbimi hakkunde hoodere e raññere ala ko korimi daranadema mi haalnima ɗum kay walla a jaɓanimi min kadi ɓernam nde kono waɗata tawi ko nangimi ko comme kulol ni kono ɓaade mbiɗa ko ɓaade mbiɗa ko on jewtidi min paamodiri o wima ko ujunnaje 10 walla ko hiddi tan koto ma minen kay min paamodiri joni ala base ujunnaje 10 ɗe nannuma e suudam saka jooɗo e dow leesam oto yejjid ko miñam mo jiidumi yumma e baaba o jooɗi wona e suudu he yo mamra mo jiɗi yimɓe ba boftin boowal nanni men suudam ko mbiɗa yewta e miñam jeltu boowal aɗa jogii hen droit aɗa heɓi haqiqa kam so wonano oɗo duuɓi ujunere so gonduɗo e galle he mi nafta ɗo e suudu leeri mi mukkedde jeltu ni tan gonirɗa ay joni mayen kaal bon hamdu aɗan toñam de min ɗum ɗo min fijirani ɗum de hamdu non hen malama rek suudam ɗo ɗoyete ay so yi gaccimam ɗoyete comme ganduɗo sa ƴettama ruttanama mani a mayata tem jaɓta neɗɗen ma en ware toon kam ruttata ko ɗum toon kam rutti ala sa añino rutta toonete ƴeew hay goto natte suudu ndu aɗa min jaɓta waldede mi jaɓi enen ɗiɗi enen mbalde Mamoudou o kuɗaɗo so natti ɗo ɗon ɗi fof kono buftento boowal anani kono mami haalande ko tagi mo nadde ɗo Mamoudou ko tagi mo nadde ɗo hol commission mo tottunomo kono Mamoudou wona neɗɗo Mamoudou ko jawɗo ƴeew tan suka o woni Aissata min ɗe balɗe to gonmi ɗo mi leloto haa jamma tan wayno comme no ko kuccinmi koye Aissata ni tan gite njoora comme mi ronkoɗaane mi nuli Mamoudou yo wallam no keɓirmi Aissata ƴeew kuɗaɗo Allah ndeke wi ko ene watta e hoore mum min yehi daagi haa toon mboɗo yurno mboɗo heɗo omo wiya on mboɗo yiɗi jaaden ni mboɗo yiɗi mbaɗen ni nanngam o Mamoudou o wona neɗɗo mbiɗa mi faman kalɗa ko kanko Mamoudou yi o wi omo watta hoore omo watta Aissata e hoore makko kono jottoɓe a suusum haltude yeeso ma kalɗa hoɗo mboɗo suusi o ƴetti oɗo dannamno Aissata Naam. Okay. Ɗum ɗo hiddirama joni gal
no hedum halan ma dum no hidrama e gallo ali ar halde gallo pa yar pro no ja hotel an mata hotel esa min ni top ari wol kam proposé amin ja bimo e ça fait l'occasion parce que dina ngar mi yal tan ko ane pa gon godu pa wi ma ar yer hotel bi ali ar mo hotel bidi ñamde xaliss ko kon wala go arti hakki fexna nanu ma ñamde xal an ko mo jikuma ko bimo no woni hotel bimo min jaaga ko no kam he ko ñamde xaliss ko kon wala goddum jom odo en daade ma nene na andi ko kal no mani ko ko gomide min heddi nofram du minani fon indam de ada jaara ka minani fon indam de min noddani min haala sabu min ko nan wala kala haala min ar min do jon kidra ko ke ar yaayam joda yawi dum ko ar haalde o puri ay nan hotel ar boddoy dum an min ko an ba tan yi har wadum do ba tan wadde ko ibe ngone ko ar yaade do ala de min ko chofel hande kam wonti kefo kam wal jew hande kam jagni ma mom hande jagni ma mom hande ko ley te setam min oh an ko oui aisat comme jetto 50000 jotuma mo nawma hotel mbandi en ton mbaden ko belden après ngarta dum do aisat e gallo jena ay be do hamdu affaire se ko be kayne laaji be do so wona tan oɗo kam gila Allah ittin caggal leydi addani hay dara gila nden faa joni gurum hoto sal yayi haale ka ni ko mo haale an wi kam mi mar jaade hotel an kay dem ko wala leydi joni ala non ko say ale na de combine be aha adam susirde ha mo kali mo min hediri nofram du an jasi pan ko nunnuɗa ko nullanoɗa nen anni jog hakkil neni koye so coppe ka soppo koye hetmalma jog aɗa hakkil jiri soppude koye aro mo won gortuma pare musidino en ƴetto ɗum wi nan hotel kanko de haale aɗa dow jumani an joni combine be do ko mbadanno ko Ceerno Mamadou ane ko hen naata naran hen kanko haali gokko alni kala hotel nawta ɗum fof jom haalis nawa mala haali holno yarata holko yoɓata hotel o digi ham sappo de balle yimɓe waɗi rewɗa jeena rewe ayi min hande yimma bittigal min sikanno ko hande o harminorto Mamoudou so lawol goɗɗum Mamoudou yalta galle o Mamoudou waɗa oɗo déga bonɗo uruto wi ɗum ɓennindirsu andi hunde fof an tawete wama ko saɗa wawi hankadi laaƴi alano ma yumayi Mamoudou e wonaji so certir ɗum ɗon gandirama jom yo haqqilma ɗum to tan ko umuɗon wi yasam defoy e moƴƴima la